ayo sakiraɓe am worɓe rewɓe onon nanoɓe fulfulde onon jooɗi oɗon keeɗi kibaruji meɗen ley suudu meɗen faso kibaru kodi on ñalli e jaam kodi jaam ñalli to ñalluɗo hande no du e gaari fagaɗen yewtere fa joni du e noddirande fa joni du pinal burkinaɓe saabu dey yo muyde hollude on onon du no pamini ton ɗon no fina tawa meɗen leydi meɗen burkina faso ko haɓɓoli ɗon ko natata ɗon no fina tawa ɗum no pulako meɗen ɗum laatake sababu min gaari min jodaki ɗon e bandi en debbo ɗon no Hamsatou Dicko kanko on du yo hooreji ɗon no waldere wiyetede hoodere ɗum wonno pulako tubabu no ɗum étoile pulako ɗum wonno ko ardi ɗum wonno ko darani joni noon en paami du o adi ɗum wonno kanko ɗum balɗe tati fo heɓa micciti ɗon no sakira meɗen e andintinde fa joni ɓe anda du ɗon no fina tawa meɗen enen pulako jooɗiɓe le leydi Burkina Faso tawaɓe yasin Burkina Faso so lamɗo jaaɓi nde yewtere yo yewtere moɗon e garam so lamɗo jaaɓi ñagademo kanko on o hollita en ɗumi sabani o ɗon no suɓade kanko ɗum ngal gollal toyi ngal gollal fondi so lamɗo jaaɓi ele balɗe tati ɗe du ɗume ɗum wonno ko anni hollugo suudu baba so lamɗo jaaɓi kori a hiiri e jaam a hiiri e jaam Boubacar Dicko aɗa wawi hollitade kinan suudu baba no woni inde nden no ɓuuri fof famirade ok Hamsatou Dicko mbiyetemi miɗa laati ardiɗo association mbiyeteɗo étoile pulako kawrital galngal ɗo ngal wo weekend pulako wiyete wo hollitingol suudu baba tan fina tawa muɓɓe ɗum wonno sababu majjum ayo ndelle si en gartiri seeɗa fou en paami ko wiyete historique on no waɗi hono andu a yurnaki a daari a tawi ɗum wonno fina tawa so tawi na lalla fou wonɓe li gallu wonno lallino fina tawa meɗen saabu de tawa ɗo fa ladde jibow kay kanko alhamdulillahi yiyata goɗɗum ko wona ko tawda tum ɗum wonno ko laati sababu na wona ɗum ko laati sababu ko darniɗa ɗum ko ɗum ni wonko laati sababu saabu si en daari hande ley ngalluji men ɗo e ɓiɓɓe fulɓe rimaɓe ley Wagadugu ɗo no heewi ɓe anda fina tawa moɓɓen no heewi ɓe anda ko pini tawi dagu ko laati dagu tummuɗe ma beɗi ma cakke en ɗum e bandu ɗum ka wonno aranel fou ɓiɗoɓel muɗum du hollitingol ngol wona so fulɓe tan du ɓe gana fulɓe ɓen du no moƴƴi fa andita ɗume pulako woodi ko wooɗi ɗume pulako woodi ko garɗi donc ɗum fou saabi wadde organisation weekend pulako o heɓa pulako hollite fina tawa muɗum heɓa ɓe gana fulɓe ɓe du andita ɗume wonno fina tawa fulɓe haqiqa adi ɗum e balɗe tati ɗum wonno aljumare ase alal eɗen mbawi wiide ñalano kegal nde du wonno ko gollal ngal ɓanti ɗum wonno le nokkuru meɗen Wagadugu ɗo eɗen tawa nokku ɗo to wiyete musée national joni noon le balɗe tati ɗe ɗume wonno ko kollata ɗum wonno pulako e yiɓɓe pulako les balɗe tati ɗe woodi ko holla déjà ouverture weekend pulako o waɗi kegan lasara conférence waɗi conférence o hollama ko wooɗi ko pinɗen tawɗen ko woni ley pulako exposition guineji meɗen fina tawa ɗi no gon ley ɗo exposition o no woni ɗo fa jango kikiɗe woɗi du hande lasara 19h sénaza toon ɗen e bandiraɓe men ñaaƴan ñaaƴo pulako fa kolla suudu baba fa kolla fulɓe fa kolla ɓe ganda fulɓe du no fulɓe ñaaƴirta no molli fulɓe ngayi woɗi du bandiraɓe meɗen garan gaɗana en hiiro ɗum woni ko anni wadde lasara ɗum jango du exposition o continent fa dimanche fa lasara fonde 18h 19h te sagito men omba exposition o si en kaali haala exposition o ɗum e ɗum wonno ko daɗɗuɗa ka ko yimɓe mbawi garde ndaara fa joni ko daɗɗalo exposition ɗo kono laati fina tawa fou cekke na goni hen beɗi na goni hen tummuɗe na goni hen disaje na goni hen ko ñaaƴirte ko morirte deege e leeso no goni hen kono laati fina tawa fou na daɗɗa ley ɗo en ko ɓuuri fo hayɗinade le ko daɗɗuɗa ga ɗum e yimɓe ne kaala haala leeso ɗum wonno e ɓagaɗo kesum e dow banggal pulako ɗum wonno ko saabi ko miiliɗa ngo leeso yalla andu a miilini le galluɗo ɗum wawi heɓede ma walla a miilini yimɓe woɓɓe kamɓe do andan ɗum muyɗo antide ko saabi deege e leeso ngo ko na ɗuuɗi ko saabi ɗum fo aranel ka wona fey ko deege e leeso fey tumbuɗe beɗɗi ɓiɓɓe men fulɓe no woodi hewɓe rimaɓe le galluɓe ɓe anda jiiya ñaaƴo tumbude no ñayna ma fengo no waɗa e bada par ce que jiiya le Wagadugu ɗo keɓay occasion jeey village e bada fa andita ɗum ka wongo yiɗoɓel muɗum du fa bandiraɓe men fulɓe andita sini ɓi pullo ɓagama fey si ɓaga le ngallu no wawi wattude guineji muɗum fina tawaɗi no wawi ñaaƴirde guineji muɗum fina tawaɗi
saba on jii ko ɗum watta ɗo ɗum ina weli yimɓe fu na ngara na ada photoji na leeɓi ɗum men donc fey le ngallu fey dow simare fey si en mbawa wasude fa gaɗen deege e less no waɗirte ladde na wawi aɗa wawi ɓantude ley suudu ma ley sooro aɗa wawi ɓantude to sima woodi aɗa wawi ɓantude donc ɓiɓɓe men fulɓe ɓaŋeteɓe ley ngalluji ɓe mona haaja ñaa'irde fina tawa muɗum fof na wawi waɗude deege e leeso ngo fey si waɗi deege e leeso tubakuɓe na wawi wadde deege e leeso ngo fini tawi ngodu ko ɗum mon sababu majjum Hamsaddi ko aɗa wawi hollude min gollal ngal toye wonno andu to ngal yettinima sabu haqiqa so ɓi adama na golla fou kam du wonko yiyata e torra wonko yiyata fa joni ɗon e nafakkaji toye wonto gollal ngal yarima hande o bon gollal fina tawa ngal ley yaaduji min jeehi nokkuje kewɗe saabe gollal ngal min jeehi Sénégal min jeehi Niger min jeehi Mauritanie min jeehi Ghana ley tubakuɓe du na heewi leydiji to min jeeyi min gaɗi participé festival liji somi haali haala festival fou mi fuɗɗiran fe Sénégal journée internationale de la vache min gaɗi exposé guinéji étoile pulaku guiné fina tawaɗi toon Mauritanie du journée internationale de la vache min gaɗi exposé toon guinéji fina tawa étoile pulaku ɗi nuit de façon d'enfani Paris min gaɗi exposé toon en fashion tag Hambourg ley leydi Allemagne min gaɗi exposé toon festival Jamtan Autriche min gaɗi exposé toon genɗe Afrique ɗo e genɗe leyɗe tubakuɓe fou en tout cas no ɗuuɗi to min jeeyi famin kollita fina tawa fulɓe famin kollita fina tawa burkinaɓe famin kollita fina tawa ɓaleɓe sabu si en mbi fina tawa fou ɗum wona fina tawa fulɓe tan sino a yeehi leyɗe tubakuɓe fou wiyata ko fina tawa fulɓe wiyetani fina tawa ɓaleɓe donc fa hannden ko fina tawa ɓaleɓe ko fina tawa yimɓe burkina fou eɗen andi du gollal du kal gollata fou han tawede no woodi ɗowtoɓe ma est ce que hande suudu baba na hakkinkinani kam du e walludema do gollal sabu dey yoko wiyete drapeau suudu baba fof no ko joguiɗa e ɗum wonno ko muyiɗa hollugol est ce que suudu baba na hakkinkinani dowdema le gollal ngal alhamdulillah suudu baba na wallita suudu baba na wallita ko wawi mais fan hande miɗa miila suudu baba na wawi wallitinde ko ɓuuri noon koto na wawi wallitinde na wawi teddinde ɓura no woyri hande ni sabu si a tawi koke hannden tawan aɗa andi na ɓuuri kam si a naati ley cuuɗi fulɓe rewɓe ma fulɓe worɓe tawanda ko hemre fo tawan ɓurata goto ma ɗiɗo tawata guinéji fina tawa ley suudum donc mballa ka o ley ɗum o ñaƴirde ko rima tawi o ñaƴirde ko suudu bammum ñaƴiranno ñaƴir ko mamiraɓe muɗum ñaƴiranno ɗum wonno wallitingol pour moi ko vraiment hollude a semtirta ko ndimaɗa tawɗa a semtirta ko laati culture maɗa haqiqa du sini en jii kon ka ɗum fof eɗen mbawi wiide wonto keɓɗa ɗum kono wonto keɓɗa ɗum ni eɗen andi ana tiiɗi fa tawe neɗɗo ummo ley gallu mawna ley gallu de tawe darongal ngal gollal aɗa wawi hollude min seeɗa e to ummiɗa e to mawnuɗa e no waɗi de ko faji ɗum heddi e maɗa no ko mbiɗa ba gonga dimaɗo ley ngallu mawɗo ley ngallu ɗo wona keɓaɗo fof fey sina woodi bawɗo andude ɗo wona yimɓe fo mbawi andude min to ndimami ko barbule ndimami ko gaɗam exposé ɗo ɗum ɗo fuu mi rima tawmi ɗum wala e ekkitagol waɗude simi adi exemple goto fou décoration ji ɗi gaɗanmi ɗi wakkati goma yimɓe ne ƴama kam wo toye jangguɗa décoration o mi wiyama ni mi jangga e fegere momi rima ni tawmi ko neɗɗo rima tawi ko mawnidinɗa ko pijirinɗa guilla cukako maɗa hewta ekkitoɗa sina yiɗi tan a waɗan woɗi kono laati fina tawa fou e badam miɗa yiɗi ɗum e yonkiyam Allah foɗoke miɗa won ley ngallu ɗo mi tawi ɗum daranaka sanne ɗum waɗi mbimi tilla wooda artiɗo fuɗɗi miɗa miila du heddiɓeɓen du jokkitan laawol ɗon en si Allah jaaɓi eyo ɗe ndelle ɗum kay ɗum wonno joni aɗa wawi wadde noddandu e feede suudu baba andu e ko haɓɓodi no watta fatayede gollal ngal tabiti sabu dey hunde fuu tabitere muɗum wonno ko tiiɗi wona puɗɗe muɗum yimɓe ɗo fuu nan ɗo ko tawi ɗum tabita ka anduɓe wonno noddanu maɗa e suudu baba ɗon fata ɗum tabita ko noddago am e suudu baba tan wonko mbimami joni ɗum Boubacar pullo fuu ñaƴira tafe goto ta fulɓe cemta ñaƴirde ko pini tawi ta laatoɗa pullo saabu sini mi haalnima hannden gilla 2014 wonko min puɗɗi golle fina tawa o de simi daari ley haajaɓe ley guinéji fina tawa ɗi kono heewi fof wona fulɓe simi wi mi waɗan pourcentage fotan 80% wona fulɓe ɓe gana fulɓe fe ɓuuri ñaƴirde ko ndimaɗen tawden ɗum donc pulaku sana wattita ɗum saabu si enen en teddinayi ko jeyɗen fof en mbiya goɗɗo feere yo teddina ɗum sana teddinen sana kollen e ɗum woodi valeur sana kollen e ɗum hani daranede do goɗɗo walla en darano saabu sina a hoyfini ko jeyɗa fof goɗɗo feerejo to hoyfinan ɗum ɗum won komin lamdakima ko muyiɗa suudu baba famita par ce que en gonana go'ogina e yewtere meɗen
e caggal hiiro ngo fu so lamɗo jaɓi kam du e garon pilloɗen seeɗa kam du ni wonno yaari sabu de a holli a wi so lamɗo jaɓi ɗo no ko tubaw kadi défilé mana majju yimɓe ɓornotoɓe ɗo no kaddule ɗo no pulaku ñaaƴan yeeso mi fa kolla kamɓe du ngari kaddule meɗen e ngari muɗumen ndelle si lamɗo jaɓi kamɓe garan yewtere mum joni noon ko haɓɓudi ɗo gonɗen joni ka ɗum woni ko jiɗɗa ɓeydande suudu baba bon mbiɗa wiya suudu baba mono haaja darde défilé o fou no wawi warde sénaza 19h30 défilé woɗi e hiiro meɗen go fuɗɗan 19h30 si Allah jaɓi woɗi du ɗum wona ko yoɓete won journaliste en ƴamɓe kam ɗum waɗi noye waɗi yallah yimɓe balliti sanne ɗum waɗi men gaɗa yoɓe ko wadde men gaɗa yoɓe men fuɗɗode fou men andiyaki no wadde hiiro guineji ɗi ni men kajano men kollana donc nokkure no wiye yelba to men andino wadde no hollitinde guineji Finaa Tawaa ɗi suudu baba en fuu en jii ƴuwole no kewi balɗe ɗe ɗum waɗi men battiti saabu nokkure yelba toon wona nokkure ombide nde men jeeyi men pili men doki sénaza famen keɓa men gaɗa toon en hiiro gon e défilé on heɓata e feysi tooɓi taweta bonnana yimɓe ko anni sana ɗum wona yimɓe balli sabade ƴettude koyngal mum waɗa déjà teddina ko teddinɗa o wallede mais wona goɗɗo itti wimen haya ina gaɗe organisé activité o par ce que na wof miltoɓe ɗum to wona politique woni gaɗa ɗon wona goɗɗo feerejo fey goto wiya habsatu war mi hokkete ɗum buuɗi fa gaɗa organisé par ce que mi yii won bandiraɓe meɗen wiɓe ko campagne ɓadoke na miilo yalla o campagne woni gaɗa ɗon ko puɗɗirmi golle Finaa Tawaa o waɗi duuɓi 6 na waɗi duuɓi 6 ɗi ley août juillet août septembre fou exposition ji gonumi ley tubakuɓe mais hande ɗo jii saabe corona o yimɓe mbawa yaade toon donc guineji ɗi wawa joƴƴine sabu joƴƴinama fo bona ndaare waɗe yimɓe kawrita yimɓe teddina ko Finaa tawi donc ɗum mbinomi fam yettin ɗum wala e question ji maɗa men haaja maɗa no précision fey goto ummaki wi men gara men gaɗa ɗum golle o wona hande puɗɗumi ɗum miilotoɓe goɗɗo woni gaɗa fey goto walla gaɗa sini won miiliɗo won goɗɗo woni gaɗa fey goto walla gaɗa ko association étoile pulaku o daranade suudu baba tan saabu si a daranaki comment fo wona goɗɗo daronto voilà gaci fofo maɗa ɗelle sakiraɓam worɓe rewɓe eɗen joguito tan hono ko Hamsatou Dicko wi joni ɗum si aɗa darnaki hoore maɗa goɗɗo darantako ma ndelle ɗum wonno ko laati sababu e kanko du ko wi o daranta ɗum no Finaa Tawaa meɗen saabu de so enen pulako en darnaki Finaa Tawaa meɗen fof en mbiyay leñol gongol yoppa Finaa Tawaa muɗum waɗa darno Finaa Tawaa e meɗen joni noon ɓe wadde fof paamo yewtere nde yo feccere yewtere so lamɗo jaaɓi min garan yettidinde yewtere nde so lamɗo jaaɓi le hiiro meɗen sénaza hande no ƴuwde 19 heures ko yiɗum ɗo no yamde 19 ka onon joɗunoɓe oɗon keeɗi yewtere meɗen les suudu meɗen ɗo no façon kibaru paamon min gari yewtidɗo no bandi en debbo so lamɗo jaaɓi paamen gollal ngal fuɗɗugal keal ngal to won to ngal tawa hande asira nde soni lamɗo jaaɓi lamɗo holli en wakkati goɗɗo gadi fajuni ndu min keeɓa yewtere wonde e makko min gara min kolli ɗon ka komin jiiɗi joguitoɗon tan paamon Finaa Tawaa meɗen enen jeeyi Finaa Tawaa meɗen enen jeeyi daranade ɗum enen du ummoɗe daare gaɗen haddi ko mbawɗen wadde so lamɗo jaaɓi fa balliten ɗo no dariɓe jemma e ñoloma kamɓe no balla en pati ɗum lalla saabu de so Finaa Tawaa lalli fou enen wonno ko lalli so lamɗo jaaɓi lamɗo holli en wakkati goɗɗo gadi fofo moon